Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal nde jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubado ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasile men Nouroudine Hammad Aliou en dewre makko en juurima dendagal seremɓe Fuutankoɓe en jetti Allah kadi ndo hokki en cellal hande hokki en coftal ha mbawɗen arde joɗanaɗo e bandiraɓe émission men pattam lamu taw ko émission meɗen moddo e ar mo kewɗen waɗande bandiraɓe kala saaha taw ko miñiraguel moon bandiraguel moon dewel badiragel moɗon Sali Dia debbo mo Agnam liduɓe lidu banu buuɗi sippa toroɓe sippa jamli he waɗande on hande kadi eɗen invite ɗo bandiraɗo gorko taw mo ganduɗa ko gorko fulɓe kala gorko mo Mauritanie gorko mo Sénégal taw ko perɗo lawol e banggue rap ha suka men foof hande batti wadde ɗum ha rap pulaar watti heɗede partout dans le monde on woni général Paco Lenol wadde noon eɗen mbiyamo bisimilla makko e Piindi TV bandiraɗo gorko bisimilla ma Seydi Ndiaye. Sali Dia mi salminima mi weltanmamo kadi no feewi tigi rigui e oɗo opportunité mo dokkuɗa kam bon ko mbiyami ko an kam ka neɗɗam guila hanki taw hande arani ka neɗɗo ganduɗa hoore ma kadi machallah bon sifaji moƴƴere Allah nde foof nene ma tigi rigui donc voilà wona question ko mbeɗa jooɗi ɗo e télé mbeɗa haala ɗum ko andudemo tigi rigui andude no mbaɗa andude jikkuma tigi rigui donc ko weltare oɗo opportunité comme no mbiruɗumi ni huccidde e rendo ngo addande kadi rendo ngo ko hesɗi waɗande humpaɓe général Paco leñol tigi rigui e golle mum mi wawa ɓennude kadi taw mi salminani joom gallo tigi rigui woni Daourou Dia premier caissier à l'Assemblée nationale e kadi gardiɗo gallo woni notre directeur Abou Diop donc kam fof ɓe calminama ɓe beltanama tigi rigui e technicien ji men dananeɓe wonɓe ɗo e Piindi donc ko weltare o ko général Paco leñol. Allah jarama général Paco leñol machallah a woni kadi beltanade kadi min beltanima e notango invitation o ko noon tigui ɗon dewraten calminen ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e mawnum Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso ko noon tigui directeur meɗen général ka Abou Samba Diop eɗen gandi kadi sen jooɗima ɗo haala ka rewi lawol image uji ɗi jooɗi ko Allah e caméraman uji men e technicien uji meɗen hande joguini en kaɓirɗe ko Ndeye Fatou Massaly en wonde Thiatou Walo wadde en dewre mabɓe en calmini ɗon personnel Piindi kala kono noon en calmini auditeur uji Piindi toɓe gona e Dunde Baba Adama he guila wonɓe leydi ndi ha e caggal leydi ndi ewo général Paco leñol min mbiya caggal nde min bismima e Piindi min mbawi andude holde natɗa rap e holko nannuma e rap pulaar. Eyyi Sali Dia min sa namnima kam hol nde nanmi e rap mbeɗa jogo coftal haalde holko saabi mbeɗa naate rap saabi rap sa ko tagui min nadde rap mbeɗa wawi wiide ko toñede mbeɗa wawi wiide ko yaɓɓede mbeɗa wawi wiide ko momtude walla ittude yaware par ce que jibinami ko Nouakchott donc Nouakchott so wiyama Mauritanie eɗen gandi wonko kewno toon ko ganduɗa hoore ma ha joni nene ɓerde ha joni nene hakkillaji yejjitaka woni hakkunde ɓaleɓe e safalɓe wonko neɗɗo haalata wiye mataw o wonke ubbidde taw wona ubbidde est ce que a faami ko wiyete ko tan ñawande hayso selli cicatrice on heddo ɗon donc ene gasa wonde uure nde hayso tawi wiyama uure nde selli anani cicatrice o nen ɗon woni jelande nde walla fesonde nde ko ɓe kewi ko wiide tigui rigui nen ɗon jooɗi donc mbiyamme ko ɗum min nanime rap par ce que puɗɗima rap ko les années 96 donc 96 sa ƴeewi mimi jibinama ko addi ɗum donc 89 les événements tawimi ko mbeɗa jangga mbeɗa wawi wiide ko ɗum ni bonni jangdam min e hooram donc voilà caggal nde jangde nde boni jaami janggomi meccal après ngal ɗon meccal aska fami hawre ko wiyete ko rab joli nde rab joli min Paco leñol garmi ƴettumi ɗum ko nden ƴettumi ɗum battumi ɗum arme comme no mbirumami ni les années 96 puɗɗimi hankati wonde rappeur wonde surtout guindiyanke leñol
dariɗo kadi eska famide pour yoltude hujjaji leñol ngol. Allah jarama Seydi Ndiaye wadde sen paami ko 96 natanɗa rap enen fof ɗen gandi Mauritanie hakkunde safalɓe e baleɓe wona hunde wemde hay sinno joɗade tan ene haala pour wiide yo ko wonno ɗon ko fota wonde yo iw surtout noon darade mbiya aɗa waɗa rap aɗa haala ko jomumen mbaɗata wone gueɗe beele nde puɗɗiɗa ɗum a tanko suho pullo beele musane ma beele laamu ngu yanane ma walla holno guutuɗa ɗum kadi te kadi monen fof ɗen gandi rappular nden alano ni sen belama ko an idduno wadde ɗum joni noon holno guutunɗa ɗum o début. Eyyi ko mbiyami ko tout début est difficile parce que kala ko jiiɗa fuɗɗode kam weeɓata donc départ o nuya ndimni laamu mais jinnaɓe ɓe nde wonno ko kesomago ko hunde ganduɗa hoore ma maɓe pamani walla maɓe ganda ɓe nangi ɗum ko banditisme ɓe nangi ɗum ko délinquance e ɗin afruji au début c'était dur donc voilà eno musno no fewi mais kam Allah kadi e wonde mawɗo par ce que neɗɗo ko mbiyammi ko rek ko so tawi vraiment ko gonɗa e dow mum ko gonga toujours a dañata hen ko wiyete ko ndam donc ko gonga rokku min victoire nde jinnaɓe ɓe jeehi ha nder gandi tigui rigui komin gon koye dow mum ko wona caahan anani komin kaɓate ko kadi ko komin kaɓanto ko koyamen leñol ngol min kaɓanto est ce que famide ko kaɗa toñaɗo donc ko nden kamɓe ɓe dokku min surtout est ce que famide feu vert ɓe mbino min mbat eyyi caggal kadi nomin gummi kadi on banggue ça veut dire que nomin kisi to banggue jinnaɓe to hen laamu ngu kadi bon au début en musno quoi parce que déjà so tawi ennemi ma na andi tigui rigui koye mum kaldata walla koye mum baddata donc voilà min mbiyami ko jaam dañata ko ɗon donc voilà ko au début c'était dur parce que ɓeɗa siftorni hay sum nden somin concert aji gadiɗi ɗumin mbaɗanno concert aji ɗi ko nder salle peinture donc voilà saluji peinture oji otoji ɗi min goppa ha salo haɓe jippo min luwo salo donc somin luwi salo min gona toon min guddo toon donc voilà voilà non waɗi yimɓe des fois mais hunden jalni quoi min mbaɗanno ko concert aji suuɗi donc des fois aussi police tina bon waɗa cottiɗo ya haalan ɗum police so police ari anani de ramas ko wonno ɗon foof rappeur yo e public yo foof rendina a faami de minen fof min balto e commissariat quoi donc ko noon wano au début donc c'était difficile quoi mais alhamdulillah rabbil alamin joni kam mbeɗa sikki min dañi liberté amen e côté goto par ce que hande kam rappular eɗen mbawi wiide ala to heddi te kadi yimɓeɓe paami surtout message o émission o tigui rigui holko woni rap parce que yimɓe jaguirno ɗum tan rap ko bandiyagal rap ko yornude tubaji e wadde wone gueɗe donc so tawi Allah walli meɗen hande ha rap mawɓe mbawi joɗade ketto ɗum walla seerenɓe mbawi joɗade ene ketto ɗum ene kettodo ɗum ɓesgu mumen ɗum ɗon ko yettere Allah wadde noon ne wiye kala ko so lingu yari karaw yo yettu Allah yetta lawƴoɓe kore wadde hande fulɓe so suka meɗen hande tokos ɓe ganduɗa hen saahaji moyen de 15 ans batti yimde ha jimɗu mumen fof ene keeɗe yimɓe ne belto hen ko yettere Allah ko saabu Allah e sababu ma eɗen mbima bonne continuation so tawi ɗum yawti dokka bandiraɓe playback seeɗa ɓe mbawa weltorade ɗum e banggue moɓe gandirma seydi eyyi playback o noon bon won morceau goto kesso jaltuɗo ko ɓoyan ko wiye laram donc voilà mo waddumi e miñam woni Dahman Pro donc naten walla garen e laram bisimilla aɗa wawi wadde playback tan après laram on guddiren ɗum inchallah ƴeew goɗɗo tan mo mbaɗɗa taw ko playback inchallah laram on guddiren ɗum donc mi waɗa wallata par ce que ko wallata kañumen jalti wallata par ce que wallata aussi ko haɓoto ko voilà ko ɗum kalonɗen joni wallata so tawi mi wi pecce jammo mi tinani mi matani haddamal suudam honga cottumi tawmomi ko yimɓe laamu no bokki kalaji no malaikaji mi anda ko mbimi mi tinani ko mbaɗmi toña ɓuura doole mbiɓeɗa haala ɓe pii kam on saaha hoddiɓe fonoɗani finniniɓe ko gulali joom suudam kulol haɗimi humpitade mawno mo jiɗumi ba fiya fetta dasa gitam kaɓɓa juuɗe koyɗam moneta beddami ot destination wallata so tawi ko maayde gulale luukale haɗata so Allah wikkun haysa dugi a daɗata no jottimi jiimi ɓe sagataɓe no mbayno maayi ɓe ubbitaɓe ɓena coppa ɓena tappa ɓena kaɓɓa
mi anda hono julɗo nangirtu julɗo hono muɗum hirsa taw de ko neɗɗo ma mo gandurɗa ɓe leliɓe fof ko hakkunde sehil ma tan e bande ɗe koye pusaɗe fof sa ƴeewi donno ko gande ko ɗo jiita sagata liggire wande ko kalami ko wona tindol wona darol ko gurmi jiimi pawmi hen guitam ƴeɓe mayɓe ɗom ko jiyani ndiyam lebbi 5 jiyani naga yita hendu saka ya jangue ki cicce ko luuɓe ki ɓalle ñolɗa to leliɗa heɓata ya salam ndi leydi witendu leydi diine islam yo Allah ñaawo e nde fenade fawade dow yanade fulɓe pullo hoynatake hay tukkede fetel felle pour sukkede butel ɗi gonɗi cimtannoɗi ha waɗi beeli ha jondi korani nde yitere tawnode bonande ha jonde muɓani machallah waɗi fayidu no fewi par ce que ɗen gandi ngol ɗo jumol ko jumol pindunowol kadi ciftunongol enen kewi wiide so tawi jumol o tindinani neɗɗo o findinani neɗɗo haydara firtani wadde noon a weltanama seydi Dia so ɗum yawti emin mbawi andude général Paco leñol no foti album ngaji jaltinɗa so tawi a yaltini kadi holko wonno premier album ma e ɗo ɗo jarteɗon hol album ngaji no foti jareteɗa eyyi Dia Walde mi weltanmama kadi Sali donc ko avant ko mbeɗa are album o mbe yinno aussi dokka kam bon won ko jiɗmi wadde développé seeɗa e to banggue wallata eyyi ça veut dire ko jumol ngol machallah jumol ngol nde yalti hewɓe memi hewɓe te kadi vraiment mi heeɓi hen retour aji baɗɗi fayida to banggue surtout anani de e waɗande waraɓe ɓe tigui rigui wayno Jiggu Tafsir skapa woni Tafsir Jiggu anani ko wayno Ba Alassane Oumar ko wayno Ba Abdoul Koudous anani donc ɓen fof sa ƴeewi par exemple hande mi tinata hami jokkodire koreji mabɓe anani de e réseaux sociaux ji ɗi woninimi kadi vraiment beelam par ce que ko ɗiɗon retour aji par ce que yimde jimol ha jimol ngol yetto to foti yettade ɗo walla fotɓe anani de yetto to fotɓe e heɗade ɗum ɓe donc ɗum mbiyatmi vraiment ko chance te kadi ko gartam mongal donc so tawi en garti aussi e Sali Dia e album aji ɗi jaltinmi min Paco leñol mi yaltini 3 album aji ɗiɗi ɗi gaddiɗi yaltuɗi woni album aji ɗi mbaddumi Abdou Camara woni premier album jaltuɗo en 2003 ne wiye Guiɗo leñol e deuxième album o yalti en 2009 ne wiye Sanda woni album aji ɗi ganduɗa hoore ma ɗi fuutankoɓe gandi ɗi fuutankoɓe gowi surtout Guiɗo leñol ene mbawi wiide ko kañum woni damal rap pulaar par ce que album Guiɗo leñol anani de ene mbawi wiide ko premier album rap pulaar anani te alhamdulillah rabbil alamin tigui rigui donc eɗen jaare kadi troisième album men biteɗo Fawru Gandal le grenier du savoir jaltuɗo le 21 juin 2021 oɗo ɓennuɗo wadde so tawi en paami koye album kesso gonɗa par ce que ko e 2021 oɗo yalti on woni Fawru Gandal noon eɗen gandi ko haala mawka oɗo mo jimɗa ɗo joni ko hen yalti goɗɗo biteɗo Laram kadi ko hen yalti so tawi ɗum yawti général Paco leñol en tant que peranɗo yimɓe rap pulaar en tant que biyaɗo général timɗo rappuruji haalpureɓe foof a yi hande sukaɓe tokosɓe batti yimde pulaar ko wayno exemple tan mi ƴette suko goto ene wiye Boy Diara omono yima ɗo jimde baɗɗi fayida won morsoje makko tati ganduɗa min de pinmi fof mboɗo heɗode laabi ɗiɗi laabi tati eɗen gandi ko suko tokos ɗum holko waɗanma en tant que mawɗo eyyi Sali Dia ɗum ko yettere Allah nelaɗo muɗum ko mbiyami ko jihadi donc on jihadi hande mbeɗa sikki ko on jihadi jibini hande ɗum ɗon fof jibini moƴƴere nde ɗon anani par ce que hande so tawi sukaɓe ngari jibanama hen ha batti yimde ko ganduɗa hoore ma ko mawɓe keɗoto batti yimde ko neɗɗo joɗoto waɗa ɗum sentir ɗum ɗon ko yettere Allah nelaɗo muɗum donc hanki mbeɗa sikki so bonno hande wawa fewde tigui rigui donc ko ɗum wonno fandare nde te machallah te kadi ko wiide tan minen min ñaagui Allah kadi ko addude toujours ko wiyete ko wadde innové addude toujours ko ganduɗa hoore ma est ce que a faami de
ko leñol ngol walla ko sukaɓe ɓe mbawata ñembude janggo tigui rigui par ce que caggal no min mbaɗi ɗin duuɓi foof wadde guri kewɗe nder Fouta pour surtout furankoɓe ganda holko woni rap holko woni fandare rap tigui rigui anani hande alhamdulillah en puɗɗima nadde ko wiyete ko des projets donc projet ji ɗi min garoy toon d' accord ko holko mbatta conseil tan a tan ko sukaɓeɓe bon ko mbaɗami conseil sukaɓeɓe nadde rap très bien ko mbaɗami conseil sukaɓeɓe fuɗɗiɓe surtout nadde rap yidde o par ce que eɗen gandi tigui rigui musique ko carrière saɗa waɗa musique woto ƴeewo janggo anani sa ƴeewi janggo tan peut être qu'est ce qu'a famide fof ma ne wawi hadde toon saɗa waɗa musique ƴeew a faami wadde vision wadde vise to woɗɗi anani ganda tigui rigui ko carrière joguiɗa e jungo ma donc carrière foti ko renede tigui rigui donc holno carrière ma renirte guila e hoore ma ni par ce que guila e hoore ma entourage ma e foof anani nde mbasa dañde ko wiyete ko perguite par ce que eɗen gandi succès ene metti tambade succès sali ene metti rende par ce que hewɓe so bonirama ko succès bonni tagi bonirede hewɓe so tawi dañi caɗele anani de ko succès par ce que succès no fuynuma so fuynima natta yiide fansuji ma natta yiide est ce que a faami de hay ko bindata natta yiide hay ko mbaɗanɗa e moƴƴere hankadi succès o tan jiyata donc ko ɗum saboto neɗɗo ya ha ɓooya ponoje mum peera daro donc ɗum woni général Paco leñol ko haalpureɓe mbiyata ko so tawi neɗɗo yejjiti ko lamminno ɗum ko lammitino ɗum yaawa so ɗum yawti général Paco leñol eɗen gandi ka baɗɗo Fouta emin mbawi andude no foti guure Fouta mbaɗɗa e kadi holɗin projet ji ɗi gonɗa hannde eyi Sali min mi waɗi 750 wuuro est ce que ko Fouta kam mbeɗa sikke Fouta sono ko deftere wonno mimi dursi ɗum quoi franchement parce que mi andu Fouta ha gandum mbeɗa andi Fouta gonga machallah te ɗum ɗon ko yettere Allah nelaɗo muɗum bon caggal ɗum ɗon won projet ji mum woni dow mum mbeɗa mi ardi label goto kesso biteɗo art héritage ko min woni PDG o min woni directeur général o ha pari kadi amin mbaddi partenariat e scène production faminde label goɗɗo gummiriɗon to banggue France donc ɓe gummima France kamɓe scène production ɓe gari ɗo ene ɗo e Sénégal nde ɓe gari ɗo e Sénégal ɓe mbaɗi décentralisé est ce que a faami de gueɗe ɗe ɗo ene won studio won label goto meɓe mbaɗi installé ɗo ene donc label o kadi ɗo e Dakar siège o ko Petit Mbaw ko min woni kadi directeur artistique radio ngo tigui rigui donc no mo wi radio ngo télé ɗe ko télé hoore studio min woni directeur artistique studio donc min puɗɗima waddude signinde avec 2 artistes Abdou Camara to banggue mbalax e suko biteɗo Safaray to banggue rap Safaray jeeya ko okka ƴeere ko sukko dariɗo machallah suko ganduɗa hoore ma hande anani ne waɗi golle baɗɗe fayida tigui rigui sa ƴeewima hay boutique laayi omon hen woni pullo gonduɗo e boutique laayi ko on woni Safaray donc on min ƴetti les 2 artistes ko kamɓe min puɗɗi hay projet goɗɗo nen hen mais ko fate diini ko meeɗa wadde leñol ngol fami funeɓe Samassa min jiiɗi yaltinandeɓe album taw album o kadi taw ko jimɗe nelaɗo Cheikh Tidiane e wonen gueɗe donc ɗum ɗon foof ɗiɗon foof koye ɗin projet ji min goni ko ɗum label o tambi te min ñaagui kadi est ce que a faami de bandiraɓe ɓe tigui rigui est ce que a faami yoɓe mbaɗi hen duwaw ko duwaw min ñaagui hen bandiraɓe men yo mbaɗen duwaw hamin mbawa yettinde pandaji ɗe min mbawa aussi ɓenninde sukaɓe men hande joguiɓe talent kamɓene comme ko mbiɗa Boy Diara en e woɓɓe haɓe kamɓene ɓe mbawa tongtudeɓe kamɓene haɓe très bien ɓe mbawa dañde ni komin dañani par ce que dañde komin dañani woni des fois aɗa waɗa carrière ha tampa tawa waɗani a tournani international nanda sa faami donc kamɓe hande talent mabɓe ene foti ɓennude ene foti yaltude ɗo talent mabɓe ene foti wadde tour aduna o tigui rigui par ce que ko ɗum aussi rokkat nalanki doole
donc ko ɗin projet ji min ko goni sali noon tigi Allah jarama général Paco leñol en beltima eɗen gandi kadi bandiraɓe paami par ce que ko woni hen ko gartam koɓe keeɓi ɗum ko wiyete ko tan ka ngaari mawde kadi ka hoore hisde donc émission e ma hay 1 heure de temps yonata kono mataw ko dokkonɗen no hojomaji kuuɓi e joni garen mbaynoɗen bandiraɓe inchallah guddiren morceau laara mo dokkiren ɗum bandiraɓe tufam ɓerde donc hollo konngol ma mbaynoygo Seydi Ndiaye eyyi konngol am mbaynoroɓe ko salminde hen nenam jibinnomi woni jinnaɗam tigui rigui donc somi yettima ɗo henna ko kanko woni maire Coumba donc machallah duwuji makko o serta donademi tigui rigui te kadi mbeɗa andi hande so tawi mi dañi hisde kanko omo jeeya hen donc voilà e wiide kadi jinnaɗam gorko yo Allah yurmomo yaafomo donc fansuji général Paco leñol tampoɓe jamma ñalawma subaka kikiɗe tampunoɓe général Paco leñol subaka kikiɗe donc kamɓene mi wiyaɓe tigui rigui yo Allah yoɓɓe surtout tampere nde mi wawa mi ala jobdi ndi mais yo Allah yoɓɓe tigui rigui donc ko weltare weltanadeɓe donc et aussi de passage mbeɗa salmina hen joom suudam donc voilà woni Coumba donc voilà ta belle sœur donc voilà donc kankone mbeɗa waɗamo big up mbeɗa waɗamo ziar nde wonno hande kadi so tawi Paco kadi dañi suusde anani de ɓeydade suusde walla darade walla fama jogade wonen coftal e ɗin affaire uji kanko mo jeeya hen donc voilà o encourage encore encouragement ji makko e machallah e darde makko voilà e darde makko quoi ko weltade tan weltanade on donc ala hay probléme goto Allah jarama Seydi Ndiaye woni no kewɗen wiide ni kalɗo gorko timmuɗo dariɗo yiya won debbo timmuɗo tiɗɗo tigui gonɗo caggal muɗum wadde en beltinima ɗon Coumba Kunju en beltinima dendagal debbo dariɗo ene walla joom galle mum par ce que eɗen gandi enen kon haɓantoɓe rewɓe ko ɗum saabi ha gaddinon ɗo émission debbo Africa taw ko émission mo ganduɗa ko spécial pour rewɓe wadde noon kalɗo debbo dariɗo haala ene softine en eɗen mbiya bandiraɓe en gari hen ha ɗo e en jettiri ɗum Allah en puɗɗirim bisimillahi rahmani wonano ko ɓuurani en ha lawol gongol e saaha goɗɗo kadi invité goɗɗo inchallah général Paco leñol laaram dokkiren ɗum bandiraɓe guddiren